Assalamu alaikum bandiraɓe. Bon hande kam haala ka hewata mbiɗon ko martalindani wulla ina haalda doole hande ko seeso gonmi e haaldude e mon ndeysani pulago ɓe mbi saɗa darta jambaro yayate pullo saɗa darta kulowo e kersowo yayato pullo saɗa darta juulo yayato pullo saɗa darta joom galu yayato pullo mbeɗa ñaagui moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe goni e wasɓe seeɗa mbasi jogade jawdi goni e wasɓe seeɗa ɓe mbi kadi saɗa daara ƴoƴƴo yayato pullo puuye seeɗa to jaaɓe ƴoƴƴo ƴoƴƴo ɗe moƴƴani aɗa andi nden mawɓe men nden soɓe mbi karen ƴoƴƴu tan ɓe goni koye yennudema puuyen seeɗa hoto jaaɓen ƴoƴje mbi saɗa darta jambaro cusɗo yayato pullo tinno kulen seeɗa kulen seeɗa tan ɗon gandi ko ɗum firti ɓe mbi kadi saɗa darta kersowo yayato pullo hoto kersi ha ɓurta gacci ha gaccino e dow ma goppen ɗum moƴƴani eyyi hol goɗɗum kadi koɓe mbiye fulɓe woni gueɗe ɗe ɓe mbaɗi cité e fulɓe tinno hoto jaaɓen ɗum foof tawe en so tawama en tan ketteten ko caggal mbaɗen foof mbaɗen mocciye goppen mocciye kersen seeɗa goppen seeɗa jogoɗen ngaalu seeɗa mbasen seeɗa cuusen seeɗa kulen seeɗa kersen seeɗa puccuɗen guite ɗe seeɗa on paami ko ɗum jiɗmi wiide on trop c'est trop wayi onon min tappi qu'est-ce qu'il y a di communauté Haalpulaar qu'est-ce qu'il y a eh my god qu'est-ce qu'il y a mi salmini on mbason habdi c'est souvent que bon somi nelima mi miijima tan mi namnima ɓerdam de tan hanti ɓerdam de wiyata kono waɗa dégiré tan seeko tan ina lelo ko ɗum tan bon Martha ne t'énerve pas petit à petit ça va aller merci beaucoup ko ɗum wonno haalam mbiɗa haalna mon bye